Jama Allah hire mon hetti yankobe halirde nanka tawi kongol gol ne do fo do e wuro men galoya sare mama e dani en to kabirde to ko musibbe men Siraji Diallo e Ibrahima Ndiaye do e galoya falindi gaci beldi nanaten di ko mabo sudu pate hono musiddo men Hadi Samba Tabakali mo jude guriki tawi ga e halirde de ko musiddo mon Sherif Ba mo cilbe mba Samba Gural Baba Lenyol en kofni majiknabe kame hohobe dine e ada e ardinde hande din kofnali hono a senior Dawrowo woni ingénieur principal à la retraite hono jiknado men teddudo hono Baba Hadi li mawdo wuro salde Tebogot kon nonne kay e jiknado men teddudo hono Baba Umar Jamli e rewrude e mabbe gam salminde besngu Jamli e Kubal en calmini hohobe dina nokku o e gardugol khalifa besngu jiknado men hono mam cierno Mohamed El Hafez Gadio on woni cierno Baba cierno kon nonne kay e cierno Ibrahima Gadio lollirdo cierno Racine Gadio Imam Ratibe wuro men salde Tebogot en jejjitani mawni men hono Lamin Hamidou Kane e rewrude e makko gam hofnude besngu tan Alpha Siré e Kubal en jaltata wuro men salde Tebogot tawi en deftani to sare gonga wuro ngo gam jurade waliyu Allah hono tan Mohamed El Hafez Gadio kon nonne kay e tan farmata Jamli e jiknado men teddudo hono Baba Amad Tijani Jamli kon nonne kay e l'ancien député à l'Assemblée hono tani men Aboubakar Kane e dendangal maybe lelibe e der sare gonga salde Tebogot yo yurmende Allah e weliyo mum duumo e mabbe sabu barke kodda Aminata wala kosam Muhammadu yo jam e kisal ngone mum en calmini hohobe galle o hono musiddo men Usman An gardido galle o kon nonne kay e musiddo men Abou Cham kalfinaado njubbudi galle o e dendangal ligodibe mabbe tiyankobe men teddube bismillah mon e tongode chapantati e nayabire yewtere men sawru gandal so hajido Allah eden tellina hande tayre dimmere yewtere mbaduna den e jiknaado men teddudo hono Cheikh Hamidou Kane to galle makko Dakaru e der legal.e en der tayre arwanire de kanko mawdo Cheikh Hamidou Kane wa artanina en e holi on saha o jibina e holi nokku o jibina holi wonbe jiknaabe makko e holi pelbondiral miijoji gonnodi e saha de Toubakiri naati e Fouta nonne kay e holko wonno yiyande tani ko hono Alpha Siré e tayre paaden de so Allah jabi kanko mawdo Cheikh Hamidou Kane ma o yewtan en holi wonnoɓe tugnorɗe deftere makko hono l'aventure ambigu ɓen goni ceerno Mokhtar Gadio lollilɗo e deftere nde hono ceerno Dialluɓe ko nonne kay e dewal Rona Laamu e deftere nde lollirɗo la grande royale on woni jiknaɗo makko hono Binta Racine Alpha Siré ko nonne kay e arɗo Dialluɓe hono tokara makko Hamidou Abdoulaye Alpha caggal ɗum mawo artan en e holno natiri école ha o jetti golle ɗum non nyaago den karallo men o yo wallu en e ngal jokkondiral.